Namna Shelly Sawdani depuis Conakry. Bonjour à toutes et à tous. Meɗen salmina nokku o ka wonɗon. Meɗen lanndo si ɗon e jam. Hannde kadi si ko ɗum Allah muuyi, en aray senndude yoga e toɓɓe e fii no bani Aadama on ɓeydoro e nder ngurndan makko ɗan. Hara o wonaali e neɗɗo wuuroowo e metteende. Si a arii ka hoore leydi ɗo, a anndaali ko honɗum woni geɓal maa ngal, e no hasii ka geɓal maa ngal rukee, maa an tigi ka jiiɓa teddungal maa ngal. Merci, partagez le live, mettez les cœurs, abonnez-vous. Voilà. O aduna mo wonɗen e mun ɗo, ka haqiiqa, buy e meɗen no wi'ude hiɗen sutii aduna on. Wonaa jogagol gite hollata goɗɗo aduna on. Ko ɓuri heewude kon, ko ko hollaɗen ko wonɗen yi'ude. Anndi mo heɓi neydi, mo sikki ko neydi woni ganndal, o wonay ɗoftotooɗo. Ɗoftotooɗo, ko ɓuri heewude kon, ko ko hollaa kon yi'ata. Naam, buy e men hannde ko julɓe, mais si a ndaari, ko sabu ko tawɗen kon mawɓe men ɓen ko julɓe. Buy e men hannde no gollude golleeji, si a yurnitike ley ton, a taway ko ko mawɓe men ɓen yiɗi en gollu, maa ko ko musiɗɗo men yiɗi en gollu, maa ko ko hollaɗen en gollu. Buy e meɗen hannde no e alhaaliiji maa no e leyɗeele, si a yurnitike moƴƴa, ko needi ndin naɓi en e muuɗum. Naa ganndal, naa ganndal ngal. Si needi ndin non naɓii ma e huunde, haray aduna on ko ko hollaɗaa kon wonɗaa yi'ude. Wonaa aduna on wonɗaa yi'ude. Haray hay no miijortoɗaa non, ko ko ekkitaɗaa miijotagol kon, ko ɗum wonɗaa e miijaade. Filtreji wonɗi e maa ɗin, tout est conditionné. Ko ɗum waɗi si bani Aadama hollaama ko ɓuri heewude kon, o yi'ataa ko o hollaa kon, o yi'ay non ɗowdi ko hollaa kon. Bani Aadama yi'ii wo, si tawii ko kanko ndaarani hoore makko, ko ɗum ɓe innata recherche, découverte, prospecting. Wano neɗɗo ɗaɓɓitoowo kaŋŋe, kaŋŋe ka alaa ɗaɓɓita kaŋŋe. Si tawii ko kanko woni e ɗaɓɓitande hoore makko, hay ka hoɗo ka wonɗo, himo waawi waɗde prospecting no gasa kaŋŋe ne ɗon. Si tawii non ko o hollaaɗo, ka kaŋŋe ɗen wona itteede ton, anndaa ton o yahata. Parce que kanko o yejjitii nden nokkuure ka woni yawde ɗon, ka fof woni dogude ɗon, wi'a kaŋŋe ne ton, arno e saayu tawi alaa ton. Ko goɗɗo tawɗo kañum ronki ndaarugol ɗowdi. O inni, "Mi ndaaranay hoore an réalité on," ko on waɗi prospect yaltini ɗum. Fillito yewtere nden. Ko ɓuri heewude e meɗen, ko ɗowdi ndin wonɗen yi'ude. Kala ko tagaa ko memminotoo ka hoore leydi ɗo, ko tawata yiitere maa nden yi'ay a memay no mari ɗowdi. On feutre ɗo emo mari ɗowdi. Donc, sutiiɗo oo ɗo feutre no anndi oo feutre ɗo, oo karambol ɗo, ko couleur honɗum mari. Himo anndi dow gaa ko bleu, hakkunde ɗo no waawi wonde gris maa dane. Himo waawi janngude binndi winndiiɗi e mun ɗin. Himo waawi henndaade oo feutre ɗo, ɓay ko kanko feutre on o sutii, o uddita mo. O annda alhaali makko, o annda si tawi couleur winndiiɗo on ɗo ko kanko woni nder ga. On ɗon ko huunde nden yi'i. Amma sutiiɗo mbodo ɗowdi ɗum ɗo ndin waawataa anndude ko couleur hombo woni dow ga, ko ndaha honka woni nder ga. Donc haray ko holluɗo mo ɗowdi ndin ko wi'i mo wo ko ɗum o jaɓata. Nde toɓɓere ɗo no metti faamude fota, ɓay hay ko ko wonde yewde ɗo, si tawi ko needi jogiɗa, ganndal alaa nder ton, haray kaptugol ngol satta seeɗa. Mais si a waawi deƴƴinaade, waɗa ko wiyetee ko vide, Min yalta miɗa janngi, miɗa anndi ko woni wonno. Tant que a anndaali hoore ma tawo, ko anndataa kon fop nafataa. Wota sikku ɓaleejo ne'aaka. Ɓaleejo no ne'i. Mais nde wonno ganndal ɗuuɗiraa en, ko ɗum waɗi eɗen jokki tun, eɗen eto anndugol aduna on fof. Kala ko yewtetee fii mum ɗan. A fottay ɗo e Sinuwaajo. Kala ko yewtuɗaa mo fii aduna on, tawa o anndaa. Kala ko yewtuɗaa mo fii affaire politique ma évolution ji aduna, jooma jawɗe, tawa o anndaa, fof so anndaa. Haa o nanta so wonaa kadi haala makko kan. Kono golle mum kun o wii ma kun himo addiraa fii mum, ma golle mum kun o wii ma kun himo gollude, wallahi so on huwondirii ɗon, a weltoto. A ko ɗum ɗon ganndal. Wonaa expert, wonaa ñannejo e domaine. Mo tawata kala mo huwondirɗaa e muɗum, masha Allah, weltaare heɓoto. Ko ɗum wiyetee ganndo. Wonaa jaabotooɗo kala lannde. Wonaa wiiɗo no maîtrise kala domaine, tawa anndaa hay hoore mum tawa. Partagez la vidéo, mettez le cœur. Donc, haray ka aduna ɗo, ko ɗowdi ndin wonɗen yi'ude, wi'en ko réalité on. Ka ɗaɓɓere jawdi, ko ɗowdi wonɗaa yi'ude. Ka jokkere enɗan, ka musidal, ko ɗowdi wonɗaa yi'ude. Ka ɗaɓɓere laamu politique e jaawuuji e teddungal, ko ɗowdi wonɗaa yi'ude. Hatta hay ka diina maa, ko ɗowdi wonaɗaa holleede. Ɗowdi. Si ko woni tun an hiɗa hooli ndin ɗowdi ndi wonaɗaa holleede, ko kañum non, ko ɗon woni problème. A fewtaa e huunde nden, hiɗa hucci. Hiɗa hucci huunde nden. Ko e nder fammeere wonɗaa, hiɗa hucci huunde nden. Piiji wonɗi rewde ɗin ka dambugal fammeere, ko ɗowdi ɗin wonɗaa yi'ude ka maadi. Ko hombo jogii ndin ɗowdi? A sutaaki on ɗon. O ballon mo wonɗaa ndaarde, ko ɗowdi wonɗaa yi'ude. Jogiiɗo mouvement on, wonɗo tournude piiji ɗin, scénariste on, a sutaaki on. Ɗi sérieji ɗi wonɗaa ndaarde, ɗi filmji ɗi wonɗaa ndaarde, ko ɗowdi wonɗaa yi'ude, c'est-à-dire ko acteur jo wonɗaa yi'ude. On acteur jo ko rôle o jonnaa, ko konnguɗi o maɓɓinaa, ko golle o golla ɗe o gollata. Wonaa kanko, wonaa o ɗum. A anndii mo kanko wo, hara naa ɗowdi makko ndin, tun ma huuwondirɗaa e makko. Ko ɗum musiɓɓe men ɓe wi'ata, moote moolonna falpa denkula. Neɗɗo kan anndataa neɗɗo ɗimmoojo makko si on hawtaali goɗɗum. Jaka an e goɗɗo, si on hawtaali goɗɗum, ko ɗowdi makko ndin annduɗaa. A anndataa ɓeyngu maa, on hawtaali goɗɗum. On hawtaali baasal. On hawtaali stress e pression. A anndataa musiɗɗo maa on ka enɗan a nawnaali. A anndataa kawtal maa ngal si fitina heɓaali ma. Si ɓe heɓaali goonga e hoore ma. A anndataa politique si a waɗaali politique. Si a naataali ka ɓunduuru ndu woni ton, a anndataa politique. A anndataa diina kan si tawi a jogaaki ko wiyetee kon tawhiid. A anndataa diina kan si tawi Allah rewnaali ma e jarrabuyeeji sattuɗi. Haray ko lutti kon fow, ko mbodo wonɗaa yi'ude, fotooji e ɗowdi. Fii honɗum? Naa ka ganndal wonaa, ka neydi. Anndi wonɗo e ganndal, kanko darotaako. Huunde darnataa mo. Janngo, huunde darnataa mo. Kala ko o faalaa waɗde recherche, huunde darnataa mo. Mais wonɗo e neydi no waɗanaa pooti mum. Pooti mum ko e nder kun o wuurata. Maa himo e nder fammere mo holla mbodooje, ɗowdiiji, ko ɗum o ndaarata. Si tawii ganndo on e nder ko o janngata ko, mo yaltii kanko kan, anndi kanko o daraaki. Le chercheur évolue toujours. Si tawi o luttii e waɗugol recherche ji makko haa o yaltii ka nder fammere, o yi'ii ndaygu ngu, O yii jogitiiɓe ɗin ɗowdiiji. O yii kon ko woni feƴƴude jaka wonaano ɗum o wonno o yiwde. O yii ndaygu ngu. O dogay o inna yo rutto ka nder fammeere, o anndina ɓe wonɓe ka fammeere, awa de ko wonanoo ndaareede nder gaa kon, naa ɗum woni goonga ka. Kono nde mo arta e yewtere gannduɗuɓe, a taway ndaygu ngun jogike mo gite ɗen, si o naati ka nder ndiwre, o yiitataa wonɓe ton ɓe. Mouvement mo o waɗata on non ka nder fammeere ɓaawo o artude, ɗum ɗon wona sombo wonɓe ɓen ka niwre jaɓataa yewtere makko nde. Ko ɗum wiyetee ganndal. On non ko yiltinti mo ka nder fammeere, ko anndingol wonɓe ton ɓen, awa ko wonnoɗen yiwde gaa kon, wonaa kañum, ko ɗowdi mum, ko fake. Ɓon non artugol mo no hay si a yaltii ka ley naange. Après a naati e nder suudu ndu alaa fenêtre. Anndi a anndataa ko woni nder ton ko. Ko bee wona seeɗa si fuɗɗo ma laaɓande. A iwii ka ndaygu, a arii ka niwre, c'est toujours comme ça. Donc wonɓe ɓen ka niwre, kañum no suti ma la poste. Bon, ɗen tippanɗe ko tippataa ɗon, tippanɗe faljereji a sutaaki. Yaaɓa woɓɓe, ma hawra ɗumen na kaari alaa teddungal. Si ganndal wa'ini men faalaka. Ganndo ne'aaki. Mo innima ganndo no ne'i, faamaali. Ko ɗum hatta ɓe fotta e laamateeriiji ko, ko ɗum doginta ɓe yalta e leyɗe. Ganndo needi. Senndinirɗi. Ko anngal needi makko ndin waɗi si mo janngude. Ko ɗum waɗi si mo persude. Ko ɗum waɗi si mo yaarde yeeso. So jaɓuno needi ndin, o yaltataa ka fammeere. Si ko woni tun, mouvement mo ardata e mum on ka nder fammeere, waawataa yaadude ɓe wonɓe ka fammeere. Ko ɓuri heewde kon, o yaltida e woɓɓe, mais ko ɓuri heewde kon, ko to luttata. Woɓɓe ko e ɗum ɗo wuurata haa maaya, ko mbodo ɓe wona holleede. Hay Alla mo wonɗaa rewde on, ko mbodo wonɗaa rewde. Hakkee ko tawi le monde est cruel. Aduna on ko nokkuure janfaaji, nokkuure tooñe, nokkuure bandiyaagal. Ko o criminalité ɗo yimɓe ɓen huli, ɓe naati ka nder fammeere, ɓe wakkili holleede mbodo, hara ɓe yi'aali réalité o. Hiɓe wakkili wonde ɓe wuura haa ɓe maaya, ɓe yi'aali gonka. Parce que gonka kenen haɗay ɗaanoɗaa. Kenen sa humpitike gonga ka, réalité mo wonɗaa e mum on. Woɓɓe suɓoto hay si ɓe anndaano. E beteke hay si men anndaano. Hakkunde ma e fottugol e goonga kan, c'est très, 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 très dur. Cette transformation est très, très, très dure. Wayi, no wayi ko mboddi seedata e forongol mum. Hay gooto weltaaki ka aduna ɗo, hay gooto heɓaali ko foti ka aduna ɗo, si wonaa o maayu, o wuuriti. Maayaa taw fes. Ce qu'on appelle la spiritualité, tu meurs d'abord. Après la renaissance. Woɓɓe non no faalaa waɗde renaissance hara maayaali, kiɗɗum on yahaali few. Ko ɗum woni ɗayni. Ko ɗum woni ɗayni. Sa soodii foteeje kese, sikke alaa wonɗe ton ɗen ɗe yaltay si ɗeeɗa naata. Sa soodii danki hesi, sikke alaa danki wonki ton kin a yaltinay. Mi anndaa ko honno heɓirta ngurndan kesan, miijo kesan, jogoɗaa kiɗɗum on. Ko ɗum wiyetee fake, faux copie, yaatata. Ko honno naatirta e suudu, a yaltaali e suudu. Ko honno naatirta e ngurndan ngoo, a yaltaali e ngurndan ngoo. Ko parce que golle wonɗe ɗon ɗen wonaa newiiɗe. La transformation, c'est pas facile. Ay, transformation, transforme, ko waylugol mbaadi. Ɓay non ko ko waylete, anndi kala ko waylete, si njandi no waylete, hiɗa anndi ko woni ɗon, ko hindi anndi. Nde njandi no waɗee welo hum ma otowal ma keri, hindi anndi ko honɗum habbii ndi. A ko kon ko habbi njandi ndin ɗon habbi ma. Nde wonno buy yiɗa on transformation, maayugol kiɗɗum kun, kesum kun yalta, il préfère rester, hein, dans l'ombre. Ɓe suɓi wongol ka fammeere, ndaara ɗowdiiji. Si fii diina haalaama, ko ɗowdi ɓe woni yiwde. Si fii politique haalaama, ko ɗowdi ɓe woni yiwde. Si fii musidal haalaama, ko ɗowdi ɓe woni e yiwde. Si fii dewgal haalaama, ko ɗowdi ɓe woni yiwde. Ko ɗowdi. Firtoɗo yewtere men nden. Goɗɗo o anndataa goɗɗo si wonaa tuma kafuɗo goɗɗum. Mooten mo lonna falbade. Mi tanƴinii de ka miijinoɗaa ɗon Porto e ɓaawo a yawde ka maɓɓe huwondirɗaa e maɓɓe naa gooto. Atto a iwde Afrik ka miijinoɗaa ɗon Portoojo on. E ɓaawo a yawde ka makko. Yiwɗaa mo, kafuɗon leydi maɓɓe ndi, kafuɗon henndu maɓɓe ndu, kafuɗon golleeji maɓɓe ɗi, hein? Kafuɗon e ko won ɓen dadi, neemaaji maɓɓe ɗi. Mi sikki de ɗon ko anndande huwondira. Fewndo wonɗaa gaa, ko ɗowdi wonɗaa yiwde. Ɓaawo a yawde huwondirɗaa e maɓɓe, ko kanko yiwɗaa réalité ɗowdi ndin a yi'aali. Yiwɗaa couleur makko on. Yiwɗaa place ma on ka makko. Annduɗaa ko honɗum woni ka nder ɓernde makko fii ma an. Hein? Atto a jombude o sonnaajo, atto o gorko jombude ma, ko ɗowdi wonɗaa yiwde. Ɓaawo non on jombinirde, on kafi ko wiyetee kon dewgal. On kafi ɓiɓɓe. On kafi mbande. Kon ko yiwɗaa ɗon ko kañum non. Ɗum ɗon dey no serti e o version mo wonnooɗo ka hoore ma. Awa hakkunde ma e Allah ko ni wayi. Hakkunde ma e politique ko ni wayi. Hakkunde ma e laamateeri ko ni wayi. Hein? Aduna ko nokkuure hulɓiniinde. Cruel, sans pitié, des escrocs, des démons. Ko kulol ɗum ɗo, affrontugol ɗum ɗo, naadi yimɓe ɓen e wuurugol e nder ngayka. Hara ɓe fottaali e ndaygu. Si ɓe yii goɗɗo yaltii ka fammeere, o artii, ɓe yii mouvement makko, ɓe inna men faalaaka. Si tawii ko ɗum ɗo woni ganda, si tawii ko ɗum ɗo woni pinal, ndaari no goɗɗo woni, hay o anndaa ka o tippata. Woy, woy, sa yaltii ka fammeere, anndi fammeere nde no niɓɓiti, ndaygu alaa. Sa yehi ka ndaygu, a yii réalité on. A yii jaka ko ɗowdi wonnoɗaa yiide ka fammeere. Donc, sa yiltitike musiɓɓe ma wonɓe ton ɓen, e wiigol ɓe, "Ey, watte hakkil, ko fena," ɓe inna o feeti. Parce que an sa arti nder ton, a yalti ka nder ngayka. Nder ton niɓɓitante woni, a yiyata fus, a yiyata yimɓe no jooɗi. Hiɗa waawi yaafude paykun a anndaali, hiɗa waawi yaafude mawɗo a anndaali. Kamɓe ɗum fof ko tanaaji e anndi needi e ganndal naa goɗɗum. Ko needi rondi waɗa. Ganndal, c'est l'expérimentation. Hiɗa waawi yawde ɗo haa fetta. Si fetti winnda. Jaka o formule ɗo koko fettata. A heɓi ganndal, mo rewaali e mum anndaa ɗum. Atto huunde heɓude ma, e ɓaawo nde heɓude ma, na alhaali gooto. Ko ne'iiɗo wondi e waɗa. Na ganndo, ganndo. Walaa waɗa. Ko formule ji o jogi. Himo anndi koy piiwoy wiyaa koy ko waɗa fof no mari nafa. Merci, ma sœur Fatoumata Baldé. Merci, Boudi Diallo. Jooni noon, ko ɓe annda, an hiɗa waawi yaltude e nden fammeere. Kono noon, problème on, ko ɓuri e heewde wonɓe ɓen ka fammeere, anndaa ko woni feƴƴude. Parce que ko ɗowdi ɓe woni yiwde. Donc, ko ɓuri kadi sattude, ɓe anndaa kadi, ɓe anndaa ko woni feƴƴude. Ah, kum parti un ɗo no yurmi. A anndi, mo no nawni, no anndi no nawni. Ko ɗum mo naɓude ka labtaani. Ko ɗum naɓata goɗɗo labtaani, ko ɓay o anndi himo nawni. Si tawi noon himo selli ka hakkille makko, ko ɗum naɓata otowal garage, ko ɓay jom maggal anndi otowal ngal signali problème. Hina ɗum haray ko dogingol haa ka botere on fettu. Merci Ceerno Diallo. Ɓurɓe ɓen, wonuɓe ɓen ka nder fammeere, ko wiyetee jamaa. Ɓe anndaa ko woni feƴƴude. Ko ɗum woni ɗowdi. Si ɗa sutii ɗowdi, anndaa ko woni feƴƴude. Si mo haalii fii politique, ko ɗowdi mo suti. Si o haalii fii diina, ko ɗowdi mo suti. Si o haalii fii jawdi, ko ɗowdi mo suti. Ko ɗum ta jaɓu yewtudude goɗɗo, maa yeddotira e goɗɗo, ɓuri ko o faamata ko. Sinaa ɗum ko an duwa fenede. Hein? Wota yewtudude e goɗɗo ɓuri ko o faamata ko. Sinaa ɗum ko an wonta gaño. Ko ɗum waɗi wonɗo Occident ɗuuɗataa yewtudude e mo ɓeydaali niveau seeɗa. Ko ɗum waɗi so a geri haa a inni jooni garan miɗa arde, o kupete. Parce que niveau ma on c'est trop bas. Goɗɗo no Occident. Ko niveau hakkille ma ɗen yewtoton. Si an hiɗa sutii ton mbodo yiyande niwre, o jaɓataa yewton fii réalité. Fii honɗum o hersete? An hiɗa sutii aljanna, o jaɓataa. Ko ñande non wiiɗaa, "Grand, min kadi de, awa de, mi lumbi, ma a, grand, min kadi de, miɗa waɗde feere, mi ƴawa ɗo e avion, miɗa yeeyi ley kun bengan kun, kun kan, o kupete." No, na bonki. Ko niveau yiyande ma nden no hulɓinii. Ko bee ara taw adineɗaa seeɗa. No gasa non, si a yi'oyii mo e alhaali makko on, haray mettaa fii. Wonɗo yi'ude mboɗo e wonɗo yi'ude réalité, no metti, yewtere nden no metti fii. No metti fii. Donc, haray, merci Diaray Baldé, Saliou Diallo. Ɓe fillito, Mamadou Diallo, merci. Ko ɓuri heewde wonɓe ɓen ka nder fammeere, ɓe anndaa ko woni e feƴƴude. Naa ɗum ɗon problème. Parce que kala annduɗo anndaa ko woni e feƴƴude, o wonay humpaaɗo. O wonay ɗaɓɓito, ko ɓen yalta, ɓen wiyetee ganndo. Ganndo ko humpaaɗo. Ko ɗaɓɓitoo, ko weñitoo, ha? Si yimɓe ɓen no ndaarde ɗo ndin, o inna, "Non, je suis pas satisfait. C'est pas clair." Si o ndaari, "Non, c'est pas clair. Non, c'est pas clair." Si o ndaari, "Non, non, non, je ne suis pas satisfait." Ɗo laaɓaali. Anndi ɗowdi laaɓa. Laaɓa. Ta ndaari ɗowdi goɗɗo e maadi, a ndaara, no laaɓa. Ɓe fuɗɗo wiide, "Ne'aaki." Ko ɗon ɓe fuɗɗoto ma wiide ka ngaykata, "Ne'aaki, ɗowtaaki. Janngaali." Ta Allah acci goɗɗo e ɗayre. E nder ko o poyo poyanno, yalta few. Ko ganndo, c'est ce qu'on appelle la libération de l'esclavage. O yalta. Si o yalti non, ko ko wonno feƴƴude ɗa, mboɗo mum no yiyeede ka nder ngayka, o yiya ɗum non tigiri tigiri. Ko wiino kon ko gertogal, o tawa na gertogal, o tawa ko bani Adama jogii foto gertogal. Bani Adama waɗi gertogal, foto gertogal e lekkun no jogii. Ko ɗum wiyetee apa nanngirɗum. Ko wonno wiide ko bonbon, ko goro, tawa ko bani Adama ñofi nokku go waɗi ni, no waɗa ɗon ni. Nde dammi ɗin no inna, "Ko goro, ko goro." Ko goɗɗo jogii ɗum no waɗa ɗon ni. A aray tun, ñeku. Ko ɗum ɓe wonɓe ka fammeere, ko haacugol tun woni nder ton. Ko ñande woo, o no ñaamani lan, o no woñani lan, o no wi'i lan, o no geri lan, o no sonji lan, o no janfii lan, o no wujji lan, o no ɗayni lan, mi heɓii ɗum, mi heɓaali ɗum, ɗum no manki, ɗum man, ko haacugol tun woni ton. Ko wullugol tun woni nder fammeere. Kala ko nanɗon Nawna Sellu no sifoo ɗo, anndee ko ko sifanoo. On va juste détailler et expliquer clairement. Jooni non, ndaaru no wonɗaa yirde Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que Allah mo wonaɗaa holleede on ko photocopie. C'est-à-dire ko Allah image bani Adama wonaɗaa holleede. Ko Allah woɗɗuɗo, loin de toi. Ko Allah mo yiɗaa ma wonaɗaa holleede. Allah sunnoowo ma, crimineljo. Allah no serti e bani Adama. Bani Adama, si bani Adama wi'ii ma, darnanan suudu, o jonnii ma plan o. A darni haa a gayni, ko habbiɗaa ko njoddi, naa si o jaɓay e si o jaɓataa. Si tawii tun a darni, selon le plan mo o jonnu ma, a vérifie, tout est clair, ko habbiɗaa ko njoddi, a habbaaki si o jaɓay. Bon, Allah, c'est le contraire. Allah, taguɗo ma on tagi lan, si o jonnii ma gollal, ko kanko wi'i yaa waɗu ngal. Ɓawto ɗum fow a gaynde gollude gollal ngal, ko yaa jeeju mo kadi o jaɓane. Mo waawi jonnde ma gollal, gollal ngal haa timma haa laaɓa, o ronka ngal jaɓude. Donc, il est différent de l'homme. Mi fillito. Allah e bani Adama serti. Sa inni ɗo jooni, goɗɗo yo remane ngesa, si o remi haa o gayni, ko njoddi ma ndin habbiɗaa. Wonaa si o jaɓay ko remuɗaa kon. Parce que kanko wi'i yaa remu. Hein? Mais Allah, o kanko jonnu ma ngesa remu. A gayni remde, yii, ko ari na Allah fii Allah jaɓana. Ta so jaɓana ilan. Dieu est comme ça. Ko ɗum waɗi buyna kala fayda wonɗo e religieux, si waɗna liila naatoya yiite. Ça, je vous le jure, parce que le religieux ko sikkuɗo, ko sikkuɗo o woni malaayika. Ko sikkuɗo ko o jokki kon jaɓaama, c'est là le danger. A yi'i, a nanay ɓe wacca, a nani ɓe wacca goɗɗo, a sikkay o naatoyino. On gunndoo ɗon alanaa neɗɗo. Gunndoo honɗum? Gollal ngal Allah wi'i yaa gollu ngal. O jaɓi ka ɗum gunndoo alanaa neɗɗo. Ko ɗum waɗi so inni yawma qiyama a arday e qalbin salim, ɓernde laaɓunde, e ɓernde nde alaa, c'est-à-dire nde waɗaali calculatrice, nde ñaawaali. Ɓernde habbiinde jaɓaama ka jaɓaaka, ɓernde nde alaa shirku. Ko honɗum waɗi si Ibliisa perdi? Ko honɗum waɗi si Ibliisa perdi? Ibliisa no ɓurma dewal. O rewu Allah haa o woni darja malaayika. Ko ɗum waɗi ko malaayikaaɓe inna yo sujju. Mais hari o hewtiino on darja. En wiyata ko, mais hari o hewti darja. No wayi wa o affaire militaire yagal. Si caporaljo jooni, ko golle commandantjo gollata, ko honɗum wiyetee? Hay si tawi grade on alaa ɗo, mais si tawi ko golle commandantjo o gollata, si commandantɓe ɓen noddaama, o aray. Way, ça se fait. Lanɗo on no hooloo caporaljo, jonna mo golle commandantjo. Ça se fait. Ko honɗum non hewtinno Iblisa ɗum? Ko nde wonno Iblisa, c'est un perfectionniste. C'est-à-dire, kala gollal ko golluɗaa, jonnuɗaa Iblisa, o ettoto ngal, timma ngal, labe ngal, timma ngal, labe sans défaut. O hewti on darja, mais o yejjitino, c'est un danger. Danger on, Allah na bani Adam. Na an anndi ko honɗum weltinta mo. Ko kanko wiyata la ko ɗum ɗo weltinta la. Kono non fii a waɗi ɗum, a anndaa si ɗum weltinay. C'est là le plus grand danger, buy ko ɗo naatoyta yiite. Te ɗa tawya Allah, ɓe tawi ɗa jogii nden maapunde ɗon, o yi'a nden annde e maa ɗon, taasi ko ko wonnuɗaa waɗde jaɓaama. Haray miɗo waawma innde 50% a daɗi. Anndugol ɗum ɗo kadi yaltinte e ngurndan yimɓe ɓen, yaltinte e ñaawugol, yaltinte e kondanugol yimɓe. Parce que an o kamɓe mo on ɗum mbaali taw. Donc, no wonɗaa yirde diina kan non, ko photo mum wonaɗaa holleede. Photo. So a yii yimɓe ɓen no ka nder fammeere, hiɓe wondi ka nder fammeere ton e joomiraaɓe diinaaji. Ɓee joomiraaɓe diinaaji ɗo, kañum no anndi ka fammeere wona. Hiɓe anndi nde fammeere wonaa nokkuure ka bani Aadama heɓata teddungal. Hiɓe anndi nde fammeere wonaa nokkuure ka bani Aadama ɓeydoto. Kono hiɓe wondi yimɓe ɓen ka fammeere ton, hiɓe muññintinde ɓe, hiɓe fodude ɓe aljannaaji. Ko parce que wonɓe hollude mboto on no senndodaade e maɓɓe neemaaji goo. Ɗum kamɓe ɓe waawi wonde ka nder fammeere, au moins ɓe jogoo torson, ɓe jonna on ordre, c'est-à-dire ɓe jonna on priorité, kamɓe ɓe jogto torson. Ɓe heɓay ndiyam ɓuuɓuɗam. Ɓe jogoo ventilateur mum bete, kono koye ɓe suuɗu ko mberu maɓɓe. Hein? Donc, ɓe wallinana yimɓe ɓen règle ji e sariyaaji e laawi wiyeteeɗi laawi neydi, hakkunde ma e yumma ma, hakkunde ma e ben ma, hakkunde ma e lanɗo ma o, hakkunde ma e ɓiɓɓe ma, hakkunde ma e laamateeri ma, hakkunde ma. Ɓe wallinane on règle ji wiyeteeɗi règle ji neydi, wuura e nder on boîte ɗon, maaya nder ɗon, ɓe surre. Kala non wiiɗo yaltay e nden kon règle ko ɓe waddi ko wonɗaa wiide ko ganndal, voilà, tu es à battre. Wonɓe hollude mbodo on, faalaaka wonaa ɓe holleede ɓe yo anndu ko mbodo. Joomiraaɓe diinaaji na fof ko ɓuri heewde, buy no anndi ko mbodo. Kono ɓay ɓe suɓaaki ɗiirugol, ko ɓeeɗa heɓata kon, hollooɓe mbodo ɓen ko hoɓata kon no senndoda e maɓɓe. No senndoda e maɓɓe. Donc, kala ko miijiɗaa, 95% ko fenaande. Ka diina maa wo, ka politique maa wo, ka leydi maa wo, ka neydi ma, tout est mensonge. Le monde est tellement cruel et dangereux. Ko kala non wi'uɗo yaltay ka nder fammeere ɗo, o ara ka ndaygu, haray ɗa way si njandi fokkitii waɗeede otowal maa kere. Yo ndi habbo ɗum ɗon. Ɓe wonɓe hollude mbodo, ɓe tafete. Mais tafande ɓe forinte woni. Si a yiltitike yimɓe ma ɓen ka nder fammeere, ils vont te rejeter. Parce que no ardirta non, haray ndaygu ngun jaɓi gite ma ɗen seeɗa. Ka tippata ɗon, erreur ji ɗi waɗata ɗin, ɓen no Yalla dandu men ɗum ɗo. Si ko ɗum ɗo woni diina Muhammad, min faalaaka. Si ko ɗum ɗo woni ganndal, o haylike haa tawi ko ɗum ɗo, min faalaaka. Ɗum Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Fewndo tawi ɓe nulaaka, si ɓe ari ɓe darike ka suudu Kaaba, ɓe yii yimɓe ɓen no addi gilewɗi, no addi ñaametee, no addi conci, no addi, hara ko weelaaɗo. Goɗɗo no weelaa haa cabbi birɗi mum no yalti. Hein? Taa no rondi paani wi tew tamaro, wono ari okkitirgol. Non, non, je comprends pas ça. Wonaa ɗo okkitireede on no watti dolokiili. Dolokiiji moolanaangi non. Dolokiiji moolanaangi. No hulɓini hoore mum non. No ñaami a heƴata e baafa. Luy no fuuri. Nela, non. Je ne comprends pas. Si tawi goɗɗum no nder gaa ko wona reweede ko, ko tooñata. A yiyay goɗɗo himo seppi haa koyɗe makko ɗen fof no waɗi fara. No darodi e ngelooba no ari okkitirgol. O daro yontere si tuuru makko on hewta e ɗum kadi, si o jaɓanaama ɗum haray mo welti o naati aljanna. O seppa kadi o hoota ka musidal makko. Weela haa sanji. Nelaaɗo maaki non, je comprends, ça ne cloche pas. Non, ɗo ƴettaali. Si tawi goɗɗum no nder ga, naa ko nafata. O acci arde ɗon few. O acci argol daroo ɗon few, yi'a ko no feƴƴude ɗon. Nelaaɗo kadi, ɓe watti yiide ɗin piiji wonaa ɗi addeede ɗon, ɓen na ko sanamuuji ɗin wonaa jonne. Hiɓe suti ko mbo woni ɗi ñaamude. Ngii njani darii ngii, deeri mum ngin no fota wa fello. Ko kanko woni ñaamu. Ñaamoowo faynaaki. Wonaa ɗo ñaameede faynaaki. Wonɗo ka ngay kay, wonɗo ka yaasi faynaaki. Ɓalli maɓɓe na gootum. Wattande na gootum. Rewaaɗo e wonaa ɗo reweede wonaa gootum. Na gootum. Ha? Ɓay Nelaaɗo yehi ka fello, ɓe yi'i ndaygu ngu, ɓe arti e yimɓe maɓɓe ɓen, ko yimɓe maɓɓe tindi feeti. O yenni Abu Jahali, o yenni mo ko baaɓe ɓe, o ndaɓanaali ɓe. Ɓe inni o feeti. Huɗaama. Memi memetaake. Awa, buy e men ngurdam men ɗan, ko ni wayi. Donc, si ɗa tampi, ko wonɗa heɓude ko yonata, hiɗa sanci, hiɗa wullito, hiɗa sa'i, ko mbodo wonɗa ndaarde. Ñande yiwɗa réalité on wo, a jogoto mo kala e place mum. Alaa tampude ɗum. Si a jogike mo kala ka duwa jogeede ɗon, a alaa tampude babba. Tampere ma nden fow, hiɗa jogii goɗɗum kaŋŋe ko beppe. Hiɗa jogii goɗɗum beppe ko kaŋŋe. Oui, hiɗa jogii hoore ma beppe, an ko a kaŋŋe. Ko an woni kaŋŋe ɗen. Ko an mari super power, ko an mari doole ɗen. Ko an waawi yurminde hoore ma, ko an waawi dankaade hoore ma, ko an waawi waɗde hoore ma star, ko an waawi waɗde hoore ma giɗo Allah. Ko an ƴettuɗa hoore ma waɗɗa beppe, waɗɗa poubelle, ƴettuɗa yimɓe ɓe waɗɗa kaŋŋe. E ɓay non kamɓe ɓe jaɓantaama on poubelle. A waɗayno hoore ma ko ngonɗa waɗde yimɓe ɓen, ko luttata ko ƴetta jonnaa. Koye aduna on, ko réciprocité. Koko wonɗa kon ɓe senndotota e ma. Ɓay non ko an ko waɗɗa hoore ma kon naa ko nafata. Kala ko Europe hawki ko an jonnete. Kala ko ñiddi kaka ma addete. Hein? Jooni ko an e aduna on, ko honɗum marɗon ko senndoɗon? Hiɗa mari non kaŋŋe, hiɗa mari diamant, hiɗa mari box. Ko honɗum marɗon ko ɓe ara ɓe ƴetta ɓe yaha? Parce que a valorisaali hoore ma. Hein? A wii oɗa haala makko kan ko haala Allah. Leydi makko ndin ko leydi Allah. An haala ma kan ko haala honɗum? An haala ma kan ko haala honɗum? A wii oɗa haala makko kan ko haala, ko ɗum haalte ka gaburu, ko ɗum haalte ka aljanna. An haala ma kan ko haala honɗum? C'est que ko haala poubelle. Sikke ko bani Adama wonɗa de, parce que Allah innaali ma ko ka haala hara. Sikke an ko Allaaru ma ndun ko bana, ko mboɗo wonɗa iwde. Si tawi ko haala makko kan haalete ka gaburu, ko haala makko kan haalete aljanna, ko hatta haala makko kan haale ka jahannama. An a faamaali o TikTok. No, ka jahannama na haala makko kan haalete. Ko haala ma an kan haalete ka jahannama. An a wata waɗande ɗum hoore ma. Sifa koy haala, koy fuufa, a wata waɗande ɗum hoore ma. A ronkay wiide ko haala ma kan kadi haalete ka aljanna. Ɗum kadi ko université yahante. A ronkay wiide ko conci mon ɗi wattoyte ka aljanna. Conci ma ɗin. A ronkay an kadi wiide ko ɗin wattoyte ka aljanna. Ka goɗɗo yehi ton arti nagge. Hein? Allah faɗaali ma, ko an faɗi hoore ma. Imo jonnu ma bauxite, mo jonnu ma leydi marndi ndiyam. Kanko imo mara ɗum. Mo jonnu ma kaŋŋe, imo mara ɗum. Kono so o jonni ma deftere, o ƴetti ko marɗa ko, laati o perdant. Ɗon aray? Ko honno non senndindirta si tawii ka ka nder ngayka wonɗa, e si tawii ka ka ɓaawo ngayka wonɗa? Si ka ka nder fammeere wonɗa, si ka ka yaasi wonɗa? Seke wonɗo ka nder fammeere, ko maapini mo ko honno o weltinirta yimɓe ɓen. Parce que ko yimɓe ɓen woni mo hollude mbodo. O yi'a mawba, o inna mi yi'i mawba, hara ko goɗɗo jogii foto mawba no feƴƴude. O yaha o inna mo waañude ban mawba, on waaña mo yaada e makko few. Woy. Ko njiwɓe njelo woni waɗde prostitution hannde e leyɗeele aduna ɗen. Wonaa ɗum o miiji ɗo. N'a jamais pensé à ça. Jamais. O miijaano ɗum haa hannde. Ko njelo miiji noon no yawde Liban, no yawde Kuwait, no yawde Saudi Arabia, no yawde Irak, kaka musiɓɓe mum julɓe woni e yawde. Hino yawde e nder lewru heɓa e 1000 ma 2000 euro. Jakka ko a wonaa ɗo yeeyeede, no soro ma yeeyira non, ko non wonaɗa yeeyireede, ko macca nga ko woni ma nafa. Mo wonɗa yawde ko mum, o sutaaki ma musiɗɗo, ko suti ma ko maccuɗo, ko korɗo. O soode. A lawƴay miran, a wuppay de 4 heures du matin jusqu'à 0 heure. So faalama hoynde ɗaɗi, o hoynay ɗi e ma. So wonaa ɗum, ko anndi ko on to yahata. Tu n'existes pas, parce que passeport ma a jogaaki. Ko ɗum on yi'uno, ko mbodo o holla. A sikkuno so a lumbii ɗan ɗo ndiyan, no woodi portoojo duwaaɗo ma jaɓɓaade, naɓe ka banque, loote haa laaɓa, lootire mbuuɗi. Amen, ndaari escalier ji, ndaari obstacle ji ɗi o wallinan ma. Ndaaru barrage ji ɗi ɓe wallina, moggo a furɗi. A furɗi annde e maapunde. Ndaari duuɓi ɗi wonɗa e perdude. Ko mbodo hollano. Neɗɗo wonɗo ka nder ngayka hino annditire sabu ko maapini mo ko honno o weltinirta wonɓe mo hollude mbodo ɓe. Ndaari o mo wi'unoɗaa ko musiɗɗo ma. Ndaari ɓaawo on huuwondirde. Ndaari o mo wi'unoɗaa ko ɓeyngu ma, ko muudu ma. Ndaari ka o yaltitan ma. Ndaari o mo wi'unoɗaa ko onon kafi. Ndaari ka o yaltitan ma. Neɗɗo non yaltuɗo ka ngayka hino annditire ko huunde wootere pet mo maapini mo. Ko honno weltinirta taguɗo mo. C'est tout. Ko lutti kon, ko lutti kon, ko lutti kon ko yo waalo maaya. Parce que kanko himo faami huunde wootere. C'est-à-dire, affaire Allah e affaire bana Adama na gootum. Si a tawi woni maapunde ma nden, ko honno taguɗo ma on weltorta, a taway ko hoore ma wonɗa weltinde. Automatiquement. Ko a yimɓe ɓen, a jonnitay ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. E si a jonnitii tagu ngun haqqeeji maɓɓe ɗin, automatiquement, c'est la paix. C'est-à-dire, Allah kala ko wiiɗaa hiɗa waɗude fii makko, si a yurnitike nder to jaa ko an jeyi. Bana Adama noon, ƴettay woni. Fii woto mo haalanna. Parce que il n'en a pas, il est pauvre, ko ɗum Allah wi'i. Ko on waasuɗuɓe e fee Allah. C'est-à-dire, nous n'avons rien. Mi yitii si Allah ɓeeɓini hannde ndiyan ɗan, ɓeeɓina ɗan fes, ko hombo addanay ma ɗan? Ko ɓen wonɓe ma hollude mbodo. Ndiyan kala ko woni ka hoore leydi ɗo, muta njin, ko hombo addanay ma ɗan? He, wallahi, ka miijiɗen Allah ɗon, na ɗon o woni de, ko mbodo wonɗa iwde. Neɗɗo mo alaa ka nder ngayka, a taway ko maapini mo, ko honno Allah weltorta? A yi'ay ɗo jooni goɗɗo wi'aama ko keefeero, na o julɗo, c'est vrai. Mais si a ndaari mo, haaju makko alaa e weltingol goɗɗo. Himo jokki ngurndan makko, mo jokki recherche ji makko. Ngandal ne ko heɓata nafa e aduna o moƴƴa. Yi'a ɗo goɗɗo inna o ɗo ko aaden diina. Ndaara mo, tawa tigi tigiri e ko ñoogu aduna. Ari aduna, wuuri haa maayi, nafaali goɗɗo. Ko lorra ɗum, si ñaamay ko goɗɗo, si wattoto ko goɗɗo, si waaloto ko goɗɗo, si voyage ko goɗɗo, si nawni ko yimɓe. Mais c'est pas la peine. Est-ce que ɗa anndi goɗɗo no naatira aljanna sabu tout simplement lorra makko hewtaade goɗɗo? Lorra reedu makko ndu, lorra faaleeji makko ndu, lorra la budda. O naata aljanna tout simplement. Allah ndaara tawa o neɗɗo ɗo, c'est vrai, o wuuri kadna, mais o lorra makko hewtaade goɗɗo. Ce qu'on appelle la responsabilité. Lorra makko hewtaade goɗɗo. Anndi si a alaa nafude hoore ma, a lorra yimɓe ɓen. A ñaamay, gollu ñaama, a nafi hoore ma. Yowito yimɓe ɓen, a lorri yimɓe ɓen. An a inna jooni goɗɗo no yeyde ɗa drogue, goɗɗo no yeyde beere. Mais an ko a danger ɓuri on. Parce que on ko hosola. An non ko a parasite, ko an ɓuri hulɓinaade. An ko a ñanneejo, an ko an ɓuri hulɓinaade. A wonani aduna on dongal e lor. Siɗa faala juulu haa tinde ma nden tufo. Ko a parasite. Parce que goɗɗo no waawi sokeede sabu ma an. Oy, goɗɗo no waawi waɗde prostitution sabu ma an, wonanɗo ma ɓiɗɗo ma kono, mo waawi waɗde diidiiji ɗi o duwaaka waɗde à cause de toi. Nawna Shelly Thérapie. Merci Hamid Lyon, merci Kanté Marcelo, merci Diallo Daoud. Yaltugol noon e ndaarugol mbodo, c'est pas facile. Parce que a anndaa d'abord ko mbodo wonɗaa ndaarde, ko ɗum ɗon ɓuri yurmude. Ngii jamaawi ngi wonɗaa yi'ude koko wonaa e ɗoweede. Wallahi ɓe anndaa ko honɗum woni feƴƴude. Donc goo ɓe anndaa kadi ɓe anndaa ko woni feƴƴude. So a nanii neɗɗo on no haala, wallahi inne machallah, miɗa faala ɓiɗɗo am yo wawwa o. Mais o anndaa, o anndaa. C'est là le danger. Anndi ganndal ko anndingol neɗɗo on himo waawi ɗaɓɓitande hoore makko, himo waawi miijitanaade hoore makko, mo waawi yaltinde hoore makko e ngayka. Ko ɗum woni ganndal. Neydi noon ko dolle, dolle, dolle defte, dolle, dolle waɗaaji. No laba, ha? Men innano bone. Mais si ganndal ngal ɓattaaki neydi ndin, wallahi ko wonooɓe ka ngayka ɗuuɗata. E neɗɗo no waawi tawtude yaltinooɓe mbodo ɓen ɓe wara jannguɓe. No waawi ɗum. Neɗɗo si no ne'i o jannga, himo waawi tawtude hollooɓe mbodo ɓen ɓe wara ganndo. O sikka ko golle Allah woni waɗde. O wara mo fes. O inna o itti keefeero ka hoore leydi. O itti lorra hoore leydi ndi. Tari o itti e neɗɗo wonɗo arde ka nder ngayka inna yimɓe ɓen koye ngayka ɓe. Mo waawi sikkude ay Mo naatira aljanna sabu. Himo waawi sikkude ko ɓuttu woni gollande. Ɓuttu. Parce que o waawataa supportude miijo ngo wonaa miijo makko. O waawataa supportude neɗɗo innoowo yimɓe ɓen koye ngayka wonno. O supportataa kanko. Parce que himo nafitoraade. Himo nafitoraade tawgol kanko, himo anndi ka ngayka ɓe woni. Kanko himo waawi nafitoraade. Parce que hollooɓe mbodo ɓen ɓe ndaaray. Kala mo ɓe ndaari ɓe tawi hii oo ɗoo, himo ka nder ngayka, himo anndi ka nder ngayka woni. Ɓe jonnay mo ko o fankira. Jooni non, on va prendre, merci Baguiné. On va prendre Ousmane Diallo, merci. Ƴetten ɗo solution gooto. Solution arano on. Nothing is impossible when you believe in yourself. Hay huunde, a ronkataa hay huunde si tawii hiɗa hoolii hoore maa. Seki anndaa hiɗa gayna. Ñannde goo goɗɗo tawanno, ɓenni nawna selli. Ah, mi perdi, mi hulii tan mi perdu iimaan an on. Min ni, haa woni. Min ni fii on. O expliquan lan ko woni rewde e hoore makko. E ko haa honto o wakkili ka diina. E ka haa honto woni du'aade, mais du'aawu makko alaa jaabaade. O anndaa si tawii Alla no anndi fii makko. E si tawii diina ka woni e mun kan ko diina goonga. Donc quelque chose ne cloche pas. Anndi bana Adama, déception ji jeɗɗi si jokkondiri, o feetay. O feetay seeɗa. Kun dumunde mum feetere ɗon, mo perda iman few. On na condamneteeɗo, c'est-à-dire ko jarrabuyee on woni heƴaali. Min ni bon, mi faala waɗde diagnostic seeɗa psychologiquement, test psychologique, stress makko on. Min mi accu mi waɗana mo test psychologique, mi mesure anxiété makko on. O inni japa, mi waɗani mo question ji seeɗa, mo jaabi. Mi tawi e nder lan, e jaabawal makko ngal, mi tawi goɗɗum no toon, kulol ñaaweede, peur d'être jugé. Ɗum ko ñawnaare, ko maande anndugo goɗɗum no e nder ngayka. Peur d'être jugé. Mi waɗi nden ɗon toɓɓere, mi winndi. Min naɓi ɗon kadi lande ɗen haa mi tawi tigiri tigiri ka nder duwawuuji makko, emo mari duwawuuji yurmuɗi. O sifanii lan ko honno woni e du'oraade. O inni kanko tuma kala o du'i, o du'anto julɓe ɓen fof ko aduna ɗo. Si ko cellal, Alla sellina, sellin kala julɗo mo. Bon, mi ndaari ɗi duwawuuji makko ɗo kadi ko duwawuuji impossible. Si julɓe aduna ɓen fof selli, wano menen nawna selli, ko honno men yeeyirta lekki? Ha? Min naa mi julɗo. O jali. Min d'accord. Bon, sa inni julɓe aduna ɓen fof sellu. Hi, julɓe ñawndayɓe ɓe ngirta. Duwawuuji yurmuɗi. Wo tuma o du'i fii problème wo. Alla yaltina e problème. Yaltin kala julɗo e problème. Min de, avocat ɓe ɓe ngerta on. An annda avocat ɓe kadi ko julɓe. Hiɗa anndi ko njelo ñaamata e problème. Goɗɗo si teɓɓaama ɗo e problème, lanndo mo ko jelo dépense ɗo yo yaltude. Hakkunde démarcheur e avocat e juge e naɓa artira e ɗum fof kadi ko tagu Alla. Min ni bon, je commence, on mesure ɗo, je commence à voir petit à petit ko honto problème ma woni. E nder lande ko mi landoto mo, ko mi tawi mo mari des pensées négatives sur lui-même. Himo mari miijooji bonɗi e fee hoore makko tigi, tigi, tigi. Miijooji bonɗi. Sikkugol kanko himo gomɗini. Ko o julɗo, ko o moƴƴo, himo juulude, himo hoorude. C'est-à-dire, ko ma sikkugol o gaynata, jooni, ces pensées négatives là. Mo jogii yiyannde Alla, yiyannde bonde, copie. Min ni mo, Diagnostic ma on ko yaltini, en réalité, hiɗa ka nder fammeere. Solution on fow, na diina ma kam mari problème, na Allah ma on mari problème. Kono wonɗa yi'irde aduna on. Wonaa yi'ande goongayankoore. Jonni mo ɗon comprimé o seeɗa. Comprimé ɗe ñaametaake yewtere tout simplement. Alhamdulillah, il y a un changement et amélioration. O inni nawna selli. Jooni ko mi faala du'aade, o min nani Allah waɗana huunde kaari. Beni mi haala innde an nde. Beni mi haala innde an nde. Wota o faytu. Mi haala innde an nde, mi haala e quartier ka mi woni ɗo. Sa vie a complètement changé. Dieu est très simple si vous êtes direct, si vous êtes authentique. Anndi ko ɓuri heewde ko goɗɗo du'oto, du'ono aduna on fof, y a un peu d'hypocrisie dedans. Non, en wi'ay no moƴƴi. Non, tu n'es pas le prophète. C'est le prophète qui faisait ça. Nelaaɗo alayhi salatu, si ɓe du'ike, ɓe du'anto julɓe ɓen fof. C'est son boulot. Nelaaɗo, si ɓe itti ɗo sadaka, sa wattani yila, ɓe wattay ɗon kadi sadaka fii mofte maɓɓe ɗen. Tu n'es pas un prophète. Kanko ko addira ko fii aduna on fof. Toi, c'est pas ton boulot. No e mo inni yeeyay produit inna fof, ko fii fof produit, on produit marsata. A ɗaɓɓitay niche ma, a ɗaɓɓitay yimɓe ma ɓe. Nawna selli na fof woni yewtude. Ɓe mi woni yewtude ɓen no anndi. Donc mi ɗaɓɓa ɗin vueji ko goɗɗo nottata. Ala wi, sa waɗayno ni, fof ɓe yi, min na fof mi woni yewtude. Na fof mi, vidéo jan na fii fof. Mais ɓe mi woni yewtude ɓe, miɗa anndi ɓe, ɓe anndi la. Ko ɓen non wata captude fréquence Nawna Selli. Ko ɓen non woni musiɓɓe am ɓen. Si mi acci ɗum ɗo min ni ko fou, mais je me trompe. Haray ɗum beni no kir. Ay wi, yo Allah waru bomɓe ɓen fof ka aduna ɗo. Allah waru bomɓe ɓen fof. Si bonɗo alaa no fii moƴƴuɗo haalete. Tawi ni aɗa waru bomɓe ɓen fof, si neene ma maayi no gerda on. Ay, ɗa wiyete neene ma no moƴƴi. Ah, gurdam fammeere. Yo Allah waru ɓe ñanneeɓe fof. Jooni noon ngara ko an tigi ko a ñanneejo. Parce que sa gollata, iɗa ñaamde, iɗa yarde, ko a goɗɗo wonɗa ñaamde, c'est raté. Si neene ma maayi gerda on. Yo Allah waru ɓe bomɓe, yo Allah ittan en ɓe. Si laamateeri mon ndin fof noon maayi, gerda on non. Ɗum fof ko ñanne bomɓe. Ñanne wonaa ko hollaɗaa ko, naa ndin ɗowdi ndi hollaɗaa. O pat mo wonɗaa gosorde ko an soodi mo. Pat mo gosorɗaa bimbi ɗo, ko an soodi. Min ɗo ko min soodi. Si tawi wonaa an soodi, ko hombo soodi? Ko honɗum wonɗaa mo waɗde ɗon? Hiɗa ñaamude mo. Ko ɗum wiyetee ñaanne, ko ñaamoowo. Saabunde nde wonɗaa lootorde nde. On debbo mo jombuɗaa ɗon, ko an jombi mo? Kaa ko goɗɗo finansi? Koy ɓikkoy ma, ko an woni faggude? Wonaa an woni koy faggude? Ko hombo woni koy faggude? Donc, ko an woni ñanneejo on ɗon, ko an woni e ñaamude on ɗon. Ko ɗum hatta ɓaleejo heɓa duuɓi juutuɗi jooni. Jooni ko ɗum hatta balɗe ɓaleeɓe ɓen juuta, vie d'espérance ɗuuɗa. Parce que hiɓe ñaameede indirectement, ɓe annda ko mbuuɗi ɗi ɓe duwa ñawndoraade, mbuuɗi ɗi ɓe duwa encaissude en cas de problème, mbuuɗi ɗi ɓe duwa gérirde dans le futur e ɓeynguureeji maɓɓe, ko ɗum wona joɗɗineede ka taabal sende e innde Allah e Nelaaɗo e musiɗal. Donc, haray en wi'i solution arano on ko ya anndu, nothing is impossible when you believe in yourself. Huunde ronkintaama si tawi ɗa hooli hoore ma. O problème mo wonduɗen e fow e mum hannde ko wi'ugol non ko ɓeya gaynata. Si fii diina no haale, no ko ɓeya anndi. Si fii laamu, no ko ɓeya anndi. Si fii jawdi no haale, no marɓe men ɓe. Jawdi maran hoore ma nani. Ganndal maran hoore ma nani. Suudu maran hoore ma nani. A nani? Awa. Solution ɗimmo on ko wiyetee gratitude, anndutugol moƴƴere. Buy e men ɗo no naati e course mo alaa hattoode. No wayi si hiɗa jogii ɓoggi, hiɗa dogude e ɓaawo goɗɗum, hiɗa bugoo tun nanngugol, hiɗa bugoo tun nanngugol. Ko ɗon yahata haa ɓoggi ɗin tigi nanngore nder ton, yaha few, goɗɗo ara ƴetta naɓa. Bee waɗa ko wiyetee gratitude, c'est-à-dire anndutugol ko moƴƴi. Buy e men ɗo, si a yiltitike miijooji maa ɗin ɓaawo ɗo seeɗa, piiji ɗi wonnoɗaa toraade Alla, ko e ɗin wonɗaa e mum hannde, mais a ronku yettude Alla. Piiji ɗi wonnoɗaa toraade Alla, il y a 20 ans de cela, 30 ans de cela, ko e ɗin wonɗaa hannde, toraare maa jaabinoke. Kono a ronku dartaade, annditana Alla ndee ɗoo moƴƴere, fii yaa waaw feƴƴude e neemaaji kesi. Hiɗa yaha tun, hiɗa bugoo ɓoggi. Kaari soodii men soodaali, hajjii men hajjaali, woyaasii men woyaasaali, ŋaañike men ŋaañaaki. No yaha tun. Soodii men soodaali, ŋaañike men ŋaaña. Alhaakumu takasur. Ko qaburu woni yeeso maa. Kodi yaw yaara doy doy. A feƴƴataa, diwataa mo. Ko haa ɗon wonɗaa arde. Nde a hewta ɗon moodi darto kene, waɗa ko wiyetee gratitude. Shakara, anndutugol moƴƴere. No fowtina bani Adama. No fowtina bani Adama. Anndita, way ɗum ɗo, ko ɗum yelnoɗaa. Hino goɗɗum, hino piiji buy seranɗo, hino ɓiɓɓe, hino otooje, hino suudu, hino ɗum, hino ɗum, hino cellal, hino biyeeji, hino kaydiiji. Tout ça, je priais Dieu pour ça. Mais ko waɗi annditana Allah nde moƴƴere ɗo? Parce que si a annditanaali Allah, chaque victoire, victoire ɗimmo on wontante kuddi à l'appui. Chaque fois heɓuɗaa succès e domaine maa e piyum, wata yawito kun, waɗu celebration. An tun jooɗo weltanɗaa Allah, daro fewta e kammu ngu, inna yee, min nangi ɗum ɗon kadi. Si yahanaa ɗimmum kun, si wonaa ɗum, ɗimmum kun wontante yiite, kuddi. Solution tataɓo on ko yaa yaltu e wonugol trop bon, trop gentil. Ko yimɓe wuuruɓe ka nder ngayka ne'iraa ndin neydi, yaa wonu aaden moƴƴo. Sa woni aaden moƴƴo no moƴƴi, koko ɗaɓɓaa. Kono yo taw moƴƴere nden no fewti e maa taw. Anndi siɗa moƴƴi e hoore maa, a jaɓataa goɗɗo perdine tan. A jaɓataa goɗɗo nodde e añugol mo waɗaama an. A jaɓataa e rondagol beppeeji woɓɓe. A jaɓataa ƴettude jawdi maa ndin ɗaɓɓiraa ndi toɓɓe. Ceki, wonu moƴƴo, hay on moƴƴo mo wi'aɗaa yaa wonu ko mbodo hollaɗaa. Ko mbodo, c'est pas une réalité hollaɗaa. Moƴƴugol no moƴƴi. Kono kin moƴƴuki, moƴƴuki ko kinki fewtinɗaa hoore maa taw, si fewtinɗaa yimɓe ɓen. Ko yaa charge batiriire maa nden, si charge a batiriije woɓɓe, si naa ɗum ko naafiqankaaku. Jooni non neɗɗo si moƴƴi, moƴƴuki bonki, neɗɗo on mo tampay. No tawa e muɗum haɗay mo yaltugol e foro. Parce que a yiɗataa yaa wi'e ko ɓeya jannguɓe ɓen wona wi'eede ko. A yiɗataa wi'eede feetuɗo, a yiɗataa wi'eede taƴoowo enɗan, a yiɗataa wi'e mo teddintaa lamɓe mum, a yiɗataa wi'eede ɗum ɓay hiɗa ne'i, hiɗa moƴƴi. Nde wonno a yiɗataa wi'eede ɗum, ɓe ƴettay tamma on. Ɓe ƴetta cellal maa ngal, ɓe ƴetta jawdi maa ndin, ɓe bu'a ka nder suudu maa kadi. Lo'otaa beppeeji maɓɓe ɗin. Ɓe aray ka nder suudu maa, ɓe beppa. An na wi'uɗa moƴƴi. Si ɓe gaynii beppude, lootaa kadi haa laaɓa. Si ɓe fokkitii saabi sekuru mo jonɗaa ɓe, ɓe naɓora wurin. Honɗum hewtin maa ɗum? A wi'uɗa moƴƴi. Goɗɗo moƴƴataa ka nder ngayka. An e yimɓe hiɗon e nder ngayka, a yaltay taw. Si a yalti, ko ton moƴƴataa, naa ka nder ngayka. Sa woni ka nder ngayka, ils vont t'exploiter. Ko njelo hannde, ɓay tun ɓe suusata wiide. O woyi. Ko njelo tan. Min kam won ɗo hannde. Ka won ɗo hannde. Si tawi ko négativité, si tawi en yewtay fii négativité, tu me payes. Je t'accompagne. Honno seedirta e mais yo mi jooɗo, mi jento, mi wusina nowru an ndu, mi bonna énergie. Non, non, non. Ouais, tu vas me considérer comme je suis mauvais. Je ne suis pas mauvais. Mi yiɗu hoore am. Hiɗa jogii négativité, d'accord. Tu me payes. Je t'accompagne dans une thérapie. Honno yaltirta. Mais enen ɗiɗo en jooɗo yewten fii ɗum. Hein? Ara ɗuyta stress e an. Non, je n'ai pas ce temps. Tu es stressé, c'est la vie. Je peux t'accompagner. Ɗa waawi la yoɓude, tu peux payer mon temps. Oui, tu me payes, on continue. Là, je suis prêt, tu fais tes décharges. Mi waɗa diagnostic ji an ɗin, mi holle ɓay mi rewi e mum. Min na mi copie. Hein? Si a moƴƴi panndi, wota sikku yimɓe ɓen yiɗete. Ko ɗum kadi tampini ɓe. En sikkay si en moƴƴi panndi yimɓe ɓen yiɗa en, non. Yimɓe ɓen ñiddinte sans valeur. Sans valeur. Mais yaw kam haa kiti. Yaw kam haa kiti. Kun ɗo no yeeye 100 francs. Kun ɗo no yeeye 1000 francs. Kun ɗo de hiku moƴƴi. Hiku moƴƴi yimɓe ɓe way prix makkun satta. Mo soodi kun ɗo 100 francs, a taway mo liɓiri kun ni, a taway kene kun yaniri ni, s'en fiche. Mais mo soodi kun ɗo 1000, bappa ka o marata, o yahay taw o ɗaɓɓana kun pochette. On mbaalo pochette, wota kun grato. Ii, mi faalaaka yo feeso on grato. Ko valeur ko ukka e mum ko. Ay goɗɗo no soodi téléphone kun 50 000, 75 000. Haaju makko walaa ɗum. A taway kene mo joni ɗum ɓikkoy makko koy ɓe juura ɗum o ballon. Kono oo ɗoo téléphone mo soodi 1000. C'est-à-dire wulure fof koko hitti quoi. On va prendre comme ça. A taway o to inna, ene hiɗon mari ɗo anti-cache, hein? Hiɗon mari ɗo forongol, hein, no woodi kadi. Il paye. Il donne de la valeur à ce qui a de la valeur. Donc, valorise-toi. Valorise ton temps. Valorise ton argent, tes engagements. Wota sikku ko jonnugol yimɓe ɓen ngurdam ma ɗam, ɓanndu ma ndun, temps ma on. Ko ɗum watta haa ɓe yiɗe. Ɓe ñiddinte wurin na, c'est pas important. There is no value. A valorisaali hoore ma. Ko honno goɗɗo valorisa e ma? Wo ko diina. Ko mbodo. Wo ko neydi, neydi. Jawdi ma ndin, temps ma on, cellal ma ngal, ɓanndu ma ndun, il faut valoriser ça. Kaari, assalamu aleykum. Waɗi prêt fotten nokkel kaari. Attention. Je suis au travail, je travaille. Ah, mi faala yen fottu no, e ko fii honɗum wonɗen fottirde ɗon? Je gagne quoi? An faala ɗo tan ɗo naɓgol huunde ka? Mais je n'ai pas le temps. Sattay e ma, sikka a waɗi, a yeddi mo, mais il va te valoriser. Yeeso hannde so noddi ma, hiɗa anndi ko no haalirta? Assalamu aleykum, wa aleykum salam. Hiɗon e jam ton? Hii, miɗa mari ɗo programme, mi anndaa si on hettoto. Hara wallitoto lan e fee ɗum ɗon, ma ko honde tuma hettotoɗaa, waɗen rendez-vous ɗo to ala nokkel kaari. Là, il te valorise. Parce que là, o jonnii ma choix, o waɗii ma bane Adama. Allah inni men teddinii bane Adama. O artirii ma non. Ndaari ɗii ɗoo noddanji ɗiɗi. Ara non ɗum, kaari honto wonɗaa? Ƴetti ɗon huunde kaari fotte nokkel kaari. Nagge, ɗon ko dammol. Inna, ah, mi yiɗataaka, mi yiɗaa ko waddi lan e kaari. Yaha ɗon non, aaju on gasa, o yahan ɗon, o acca ɗon, wurinna o haɓana ɓe. Noddi am, inna, dara, o inna, non, mi yejjitiino fii ma, j'étais un peu occupé, jooni, d'accord, mi ndaarante ɗon transport, huunde ka, jum. Wallahi. Mi haalna on ɗo taarika goɗɗo. Suttunooɗo yawde bimbi wo bimbi hiwro goɗɗo. Atto on yawde golle, haray o hewti, o hiwrike mo, si o feƴƴa kanko o yaha. Hiɗa hanndi ko hon place honɗum on neɗɗo mo woni hiwraade ɗon jonni mo. On noddi mo ñannde goo, inni ari, o ari. O inni ɓeyngu an. Ben maɓɓe esiraaɓe an no ka village, alaa ko dankooɓe. Miɗa faalaa, ɓeyngu an wi'ii lan, hara himo faalaa, yaa yaw ton, dankoɗaa mawɓe ɓen, o udditante ton boutique kun ka village maɓɓe ton. Ndaaree ko haa honto neɗɗo hawkuɗo hoore mum place ko jonna. O inni ko nden ñannde, ko nden ñannde o yalti kanko ka ngayka, ko nden ñannde o fini. O inni kaariijo, si a yii mi aray ɗoo mi hiwro, min miɗa wiide ko enɗan. Min miɗa wiide ko enɗan mi woni tokkude e maa. E ko ɓeyngu maa wi'ay maa an, min mi miññiraawo. Yo mi accu to capital ngal miɗa arani ɗoo hoore am, miɗa ɗaɓɓude nguure am. Yo mi yaw mi dankoo kiikalaare nde ɓiɓɓe mum kañum jaɓaali dankagol. Min yo mi dankoo kiikalaare. O uddanay lan boutique, ɗa sikkude ko mi ronkan hoore am boutique. O inni gorko on awa ila hannde. Ila hannde yo donkano ma kos. A wiide lan ɓeyngu ma wi'i. Si ɓeyngu ma no laami ko an nagge foronwol aduna. O inni mi nattata ka galle ma ɗo fodde miɗa wuuri. E haa ka woni ɗo, si kanko e on neɗɗo ɓe forti, e haaju men kala ka ɓe fotti, ko on gorko immoto ara hiwroo mo. Gorko on tori mo yaafaafu, inni vraiment tu as raison. Ɓay ɓeyngu an haalani lan ɗum, ça m'a un peu dérangé, mais j'aime beaucoup ma femme. Il fallait que je t'explique. Sinon, même min ko ɓay o proposé lan ɗum, min non. Donc, la vie va ainsi, wota sikku ko o moƴƴugol beppale, ko ɗum woni gandal ma pinal, ko needi. Needi ko ko ɗoftoto. Tuma kala yiɗa, yiɗa tampi, tawiya ko mi ne'iɗo. Na a gando, ko a ne'i, a ne'i. Parce que ko samina, problème ala kala ko problème e goɗɗo yima wono sooɗo e wawde. Ko ngayka wonɗa. So wona ka ngayka wonɗa, tu deviens rebelle spirituel. A wela wondude. A wela wondude. Garay. Si tawi hiɗa jokki combat no yaltira ka nder ngayka, anndu ka lannoode wakkilo. Combat on, ça ne sera pas facile. Hakkunde ma e yumma ma, hakkunde ma e ben ma, hakkunde ma e kotiraaɓe ma, hakkunde ma e musiɓɓe ma, ça ne sera pas du tout facile. Kono, si a jogike, a wakkilike ka sakkitoode, Allah wontindinte e kon ko moƴƴan ma. Hakkunde ɓen yimɓe ɓe wonɗa haɓdude ɗon, moƴƴanɓe ma ɓen, Allah ko ɓen ɗon sakkitota wontugol e ma. Allah dandoyay ɗin relation ji ɗon, ɗin ɗon bonoyta. Moƴƴanɓe ma ɓen ko an e ɓen, à la fin, ko an e ɓen luttidoyta. Ɓe moƴƴanaaɓe ɓen, c'est-à-dire Allah waɗay on ko wiyetee kon firaaku, c'est-à-dire sertigal. Si hewtii nokku goo, Allah waɗay o sennday ɗum o guɓe e conndi. Mais a taway non hiɗa ɗon, hiɗa ka ɓaawo ngayka na nder ton de. Si ɓe ari ka nder ngayka, a explique ɓe, ko ya yaltu kadi, na ya luttu ton de. Parce que ɓe acceptataa ma aduna. Aduna ɓay tun a yehiino ka yaasi. A yi'i ko wonaa mbodo, a yi'i goonga kan arti, an e maɓɓe on fottata aduna. Kon ko wonɗaa yanngaade fii mun ɗon laatotaako aduna. Ils ne vont jamais t'accepter. Jamais. No wayi si kulaaru yaltii ka zoo, ndu yehii ka buruure, si ndu artii wonɗi ton ɗi jaɓataa ndu. Si ndu juutiiɗi wiide ñaameteeji poore e laare no woodi ko goɗɗo rema, ɗi hoolotaako. Ɗi hoolotaako kulaar no waawi wuurde ɓaawo bani Aadama. Si ndu wattanaali ira ɓe waray ndu, parce que taɗi bonnan ɗi ko woni arde kon. Si ndu haalanii ɓe hiɗa waawi wuurde, hara yimɓe araali ndaaru ma, yoɓi mbuuɗi, ndu hoola, ɗi a hoolotaako. Si ndu haalanii ɓe aduna on no yaaji, no woodi meeko, no woodi poore, no woodi laare, no woodi dukkumme, ɗi a wiyay, "Non, c'est pas vrai, ko banana tun woodi. Ko banana tun woodi." Min waawataa wuurude sanaa ɓee ɗo, barke Allah e ɓee ɗo. Merci Billo Bari. Haray ko ɗo wonɗen hattude hannde. Ko heddino nde ɗo yewtere ko Nawna Silli Sawdani. Mbeɗen weltani kala wonɓe sponsorde page amen on, fii yo lutto fellude ko wiyetee ko l'éveil. Anndu no woodi goɗɗo nokku goo no hatonjini e ɗum ɗo. Si a souteni page Nawna Selli, na Nawna Selli wonɗa siftude, c'est une cause. Ko ɗum ɓe ronki faamude. Kala wonɓe sponsorde o page, c'est pas ma personne physique qui soutient. Miɗa mari ko mi ñaama. Je suis un entrepreneur. So tawi a souteni o page, tu soutiens une cause. Ko ɗum mankiri Afrique. Ko mankiri Afrique ko darantooɓe huulande ko ɓe hooli. Ko darantooɓe yimɓe woodi. Ko yimɓe jokka, c'est la seule souffrance. Sa jokki bana Adama, o janfoto ma. Sa jokki bana Adama, il va te trahir. O yona quoi, o yona hooloreede. Merci. Salamu alaikum wa rahmatullah.